jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Julsar en garti hannde oɗo ñalawma dimanche 15 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko tonto États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ma ƴeew kadi yillade hono tonto Maison Blanche holko haalata hannde oɗo saha holko kanko politique makko kanko Donald Trump ko fati immigration e kadi holko kamɓe laamu ngo koɓe kalata ɗo jani caggal nde kadi nde sondage uji kewɗi jalti wonande américain ñi mbayi wonde contre gouvernement makko kanko Donald Trump e oɗo saha habruji men international ko haare wonde hakkude Iran e Israël ene wayno ko kamɓe Iran e kamɓe Israël ɓene continue wellodirde bomboji ɗum noon ko partout e banggueji ɗiɗi mayɓe ko boni hen ene fuɗɗima hewde ɗum noon ma ƴeew kanko président Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis holko haali o wi wonde ko omo wawi dartinde haara nde ko yaaci kono rentini hande Iran kadi hoto yanni intérêt ji mabɓe habruji men international mana en to Sénégal tugnade journal biyeteɗo Sénéweb ko windi hono seppoji kewɗi mbaɗino toon to Dande Maayo ɗum noon ko oɗo ñalawma dimanche pour hollude météo men walla kadi hollude kumpu men ko fati e projet ji guila e maade laabi goudron ngaji ha e maade pont uji projet ji parɗo ene ɓamtare toon to région ngaji gonɗi Sarama e fleuve Sénégal ha hande toon Sénégal kadi ma ƴeew hono kanko Aliou Tine ko haali ko fate oɗo saha joni yimɓe poti jogade respect kanko Macky Sall e kadi wasemo haalde hol position makko ko fate est ce que Macky Sall ene wawi wonde candidat pour wonde secrétaire général Nations Unies habruji men international cakkitoɗen ko toon to Côte d'Ivoire e tugnade kadi ko yalti e oɗo ñalawma dimanche seppoji kadi mbaɗino toon ɗum noon ko parti ɓurɗo wonde parti lundoɗo saha joni PDCI ko hollude météo men sibabude laamu Alassane Ouattara salade ɗum woni yimɓe gona candidat ji e kadi ɗum wonni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni siftindon tan hannde ko dimanche 15 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ma en gartu joni أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البورالين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ayi aga kibaru kinni i wakati radio jogol sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme xibaru mbangande akitte mberinte nga katta xay xara jonka ñani xa xibari bangera xa ñani xa bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di tàllal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké bi olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire moon no mbiɗen ni gardinti titre uji meɗen ni habruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis e ko ummi toon to Maison Blanche ñalawma dimanche hande 15 lewru juin hitande ujunnaji nogas joyyi kanko Donald Trump o waɗi kadi yamirore mabɓe ko hono ko fate peeje walla opération ngaji mbiyata ko fate contre immigré ji ɗo États-Unis yo jañi e wonde nokkuji mawɗi ɗi ganduɗa taw ko ɓuuri he ɗiɗon hen ko ɓuuri hewde ɗi nokkuji ko nokkuji ganduɗaɗi ko toon démocrate en ɓuuri laaɓade ɗum noon koko wayno Los Angeles ko wayno Chicago e ko wayno New York e tugnadi kadi o haala ene wayno ko kanko Donald Trump
haysinno mo fadi wonde ha neki tribunal goɗɗo ma haala ko fati est ce que mo jogui kanko droit hutorade garde national walla neldude militaire uji nokkuji ɗo ganduɗa en taw koye nokkuji américain ji o yamiri oɗo saha joni hono ko militaire ji walla garde uji ɗi yamirɗi foof siftinɗen ken won ujunnaji ɗiɗi garde e wiide makko e marinaji ɗum ɗo fof yo nelde e guure ɗe foof ɗi surtout guure ɗe ganduɗa kamɓe démocrate en to ɓe ɓuuri laamade ɗum noon surtout koko wayno New York ko wayno Californie ha nde ene wayno ko andatone tugnade ha nde analyse aji baɗaɗi ñalawma hanki o ɗum noon hay sinno ko kanko Donald Trump o holli wonde ko darima yeeso militaire uji mum o walli ɗumen ha maaju ganduɗa en kene hiisa ken wona hakke 50 million ha 60 million pour addude ɗiɗo machine aji fof addude ɗum toon to Washington e kanko kadi o ngoɗo maaju kadi yimɓe heɓnen critique am oɗo saha joni ko maaju ngo wona pour lullinde walla hokkude teddugal militaire uji mais ko hokkude hoore makko teddugal sibabude ko manditare makko 79 hitande seppoji kewɗi mbaɗi e guure kewɗe tuggi hanki ha ñalawma hande ene woni seppoji tinama e ɗiɗo nokkuji toon to Dublin noon ko to California yimɓe kadi ndendi toon to saraji Los Angeles e seppoji kadi goɗɗi mbaɗi toon to frontiére poste mabɓe gonɗo toon to La Cruz toon kadi to New Mexico ɗum seppoji kadi mbaɗi toon e seppoji kadi tinama toon to Phoenix ɗum noon ko Arizona, Aurora, Colorado e toon kadi Fort Worth ɗum noon ko Texas, Oklahoma City e Tulsa, Grand Rapids, Michigan, New Orleans, Louisiana, Atlanta ɗum noon koto Georgia, Elizabeth, New Jersey e New York City. ɗiɗo fof ko seppoji ene wayno ko rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe kadi ene wayno ko yimɓe holloɓe mettere men walla oɗo saha joni hono nattude jogade hankadi hoolare kanko gouvernement makko kanko Donald Trump gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ko fate nanggude yimɓe ko fate kadi taw kadi noɓe nanguirta yimɓe ni ɓe ngala hay yamirore wotere ummade toon to juge hay sinde ene fada ñande talata hono kamɓe avocat ji état de Californie e kamɓe kadi avocat ji gouvernement fédéral maɓe kawru toon to 9e circuit cour d'appel pour haalde goto fof ko no hujji muɗum ene wayno ko kanko Donald Trump mono continue hande neddude ɗi militaire uji e nokkuji ɗi ganduɗa en kamɓe seppoɓe ne goni toon taw ko seppoɓe kadi no mbiyata ni ko seppoɓe taw ko seppade kadi ko jaam ɗum noon ko hunde nde ganduɗa yamirade amendement gadano mo États-Unis hande ne wayno won militaire uji kewɗi walla ancien militaire uji walla même avocat ji puɗɗima yaltude haalde hono kanko gouvernement kanko Donald Trump ko waɗata ko hankkadi ene wayno ko noddi hankkadi koko wiyete dictatorship ene wayno ko won haralaɓe kadi ko fate politique puɗɗima hande ƴewtade mbiide wonde ko kanko Donald Trump andaka taw oɗo saha joni holko woni plan moji wasa e kadi e gueɗe ɗe waɗata ɗe hankkadi ene wayno ko wonande immigré ji walla yimɓe wonɓe ɗo États-Unis hayɓe joguiɓe kayitaji hay goto anda holko woni plan makko saabu ene wayno ko fuɗɗima nangude ni hay yimɓe ɓe ganduɗa en arnoɓe ɗo taw ko légalement taw ko yimɓe kadi joguiɓe kayitaji e sibabude wiide mabɓe kamɓe yimɓe liggoroɓe immigration ɓen ko waɗɓe bonandeji e kadi ɗiɗon bonandeji ndeɗon bonandeji ne mbawi yaltinde ɗumen bonni kayitaji mum fof siftinde noon ene wayno ko e nder constitution ko yamiri ha kala nangueteɗo ɗo États-Unis poti jogade ko wiyete warrant ɗum noon ko décision mo ganduɗa gummotoɗo toon to juge kono ene wayno ko kamɓe ɓeɗo liggotoɓe immigration e wallodiroɓe mabɓe surtout ko wayno policier ji gonɗi e won état ji won ene wayno meeɗani hutorade ɗum kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international puɗɗoɗen ko guerre gonɗo hakkude Israel oɗo saha joni e kamɓe Iran e wayno ko ɗeɗo leyɗe ɗiɗi fof nene continue neldude bomboji hakkude men ɗum noon e ko sakkitoto tan ɗum noon pour fate tan ko kewi toon tugnade hande journal CNN ko haali wi wonde ko Iran fuɗɗima neldi kadi neldi missilaji kewɗi toon to Israel ɗum noon ko ñallawma dimanche hande ha jamma dimanche e ɗum ɗon kadi ne wayno ko pettanɗe kewɗe nanama toon to wuuro wiyeten ko Haifa e pettanɗe goɗɗe nanama toon kadi to guure kewɗe ko wayno Tel Aviv e Jérusalem e tugnade hande haalluji gummiriɗi toon to journal biyeteɗo New York Times en mbi wonde yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe liggotoɓe gouvernement makko kanko Donald Trump ɓe jaɓani haalde inde ɓen mbi wonde ko kanko Donald Trump ene wayno o salima peeje ɗe ganduɗa Israel joguino pour warde hono kanko suprême leader mo Iran biyeteɗo Ayatollah Ali Khomeini ɗum noon e wayno ko kanko premier ministre
Benjamin Netanyahu ko ɗum wona feere makko pour warde oɗo en gardiɗo leydi Iran ɗum no fof en wayno ko tugnat hande yimɓe ɗiɗo halduɓe CNN tawɓe kalani mabɓe ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump o sallimo ɗum ɗon hande ko jiita e ɗum ɗon toon kadi hande ko fati hare nde tugnade kadi ko CNN report ɓe mbi kane wona 124 neɗɗo maayi toon to Iran si bawno bombardement Israel ni kono en wayno ko sappo e neɗɗo maayi toon to Israel tugnade hande bombardement ji mabɓe kamɓe Iran siftinɗo on tan ko en wayno ko Iran ni Israel en wayno ko journaliste uji indépendant ji jaɓetake haalde holko kewata toon kono noon ko wawi wonde fof en wayno ko gueɗe kewɗe boni toon to banggueji ɗiɗi fof surtout en nokkuji ɗi ganduɗa en kamɓe mbiyata laamu ngu to woni to en kamɓe Iran kadi kamɓe Israel kadi ɓen continue wiide wonde koɓe mbari yimɓe hohoɓe hewɓe jeeyaɓe armée mo Iran ko tugnade hande ko opération ngaji mabɓe no jayri toon tugnade eko ummi toon de Israel ne wayno ko kamɓe Israel ɓe mbi wonde ko attaque mo ɓe mbaɗata contre Iran o nangu jonti kewde pour ɓe dartina hare nde ɗum ɗo fof noon hay sinno ko kanko Donald Trump continue wiide wonde ko mo ñaagui Iran yo artu e kaldigal hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e Iran pour ko fate en programme nucléaire mo Iran kono Iran oɗo sa joni dartini kala rendez-vous ji ɗi jogino pour haaldude américain ci ko fate en ndeɗo hare e surtout e wiide Iran en wayno ko Amérique ko kañum hoore mum ko kañum woni caggal oɗo attaque mo Israel waɗata toon to Iran hay sindo américain ji jaɓani en calima ɗum ɗon ene wayno ko seedanteji ɗum surtout ene taw ko seedanteji CNN kolli wonde ko américain ji kañum en koye men en jeeya e hutoriɓe kaɓɓirɗe mumen pour samminde won misilaji ɗi ganduɗa en kamɓe Iran en berlotono toon to Israel donc en wayno ha hande oɗo ñalawma anda ko hol position makko kanko Donald Trump hay sindo wi wonde ko weltima attaque mo Israel fuɗɗino toon ñande 1 walla 13 lewru juin ko ene wayno ko hay sindo wino kadi wonde ko kamɓe Israel ɓe mbaynakimo kanko Donald Trump de ɓe mbaɗata attaque o nde ene wayno o haalino wi wonde ko oɗo attaque ko hunde hawnaki ma jangguin Iran pour wawde jabde arde son table o wi wonde kamɓe États-Unis si babude oɗo attaque eɗen wayno oɗo sa joni ɓe ɗaminima wonde ko ma nanodiral watta kaldigal hakkude kamɓe Iranien e kamɓe américain ji wayno ko kanko Donald Trump e nder ko winde truc social makko wi wonde ko omo ɗamini hande wonde ko kaldigal ma dañi hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran so tawi kadi ɓe continue jottade siftinto tan ko kanko premier ministre mo Israel Benjamin Netanyahu o meeɗani yidde ngal ɗo kaldigal wona Iran haalde e États-Unis walla haalde e yimɓe wonde fof kanko ene wayno ko kanko ko jiida tan e attaque mo waɗata toon to Gaza anni makko toujours wonde ko yo États-Unis gembumo kanko hoore makko yana Iran pour waɗa guerre contre Amérique e contre hakkude Amérique e Iran e seppoji jaltuɗe hande Amérique kadi ko jiida tan contre peeje mabɓe kamɓe laamu Donald Trump toon to ko fati immigration ko ɓuuri hewde kadi gullata ko oɗo sa joni Israel fotani funtude États-Unis ha kane nanna États-Unis kadi e guerre toon to Moyen-Orient e siftinde États-Unis kadi ko noon nannirno e guerre hakkude muɗum Irak kamɓe États-Unis e ɓenne résiste oɗo sa joni ɓe wiide mabɓe kamɓe hay matériel goto kamɓe ɓe kutoraki walla ɓe jeeyaka e yimɓe attaqueoɓe toon to Iran ene wayno hayso ɓe continue rentade oɗo sa joni e fewnitade kala nde Iran yana mabɓe koɓe yanoɓe muɗum tugnade kadi hande kanko Donald Trump ko haalata hande toon to ko haare ko fatude hakkude Iran e Israel e tugnade kadi habaruji gommiɗiɗi toon to Turquie on kanko gardiɗo leydi Turquie biteɗo Recep Tayyip Erdogan e nder konngudi ɗi o haalde no Ben Salman ɗum noon ko gardiɗo toon to Arabie Saoudite ɓe kaldi hen haaluji keeduki surtout ha ɓe jewtidi hen ko fate haare wonde oɗo sadio hakkude Israel e kamɓe Iran e nder wiide makko kadi o wi o haalde Mohammed Ben Salman o wi wonde ko ndeɗo haare koko jogori bonnude région o fof kadi ko hunde jogorde yimɓe heewɓe koko jogori mayiten e ɗum ɗon kadi ko hunde moƴƴani kanko président Erdogan kadi o ha e Ben Salman o wi ko région mabɓe toon fotani jabde kadi fitinaji goɗɗi kadi kesi gummo caɗele gonɗe hakkude Israel e Iran jogori wadde won sababu muɗum yimɓe kewɓe gummo e nokkuji kewɗi ɗum noon kene dogana leyɗele goɗɗe ko wawi wonde fof ene wayno kadi o haali kanko président mo Turquie ene wayno kadi ko haalde Mohammed Ben Salman Israel ko kañum woni tooño ko kañum woni kadi gon sababu muɗum fof ene wayno ko kisal dejir wawa wonde toon e région Moyen-Orient
o wi wonde en wayno ko haalluji kadi ko fate holno jam dañira walla holno nanodiral dañira programme nucléaire mo kamɓe Iran ɓe jogui o wi ɗum ɗon wawa réglirede par bombuji walla ɗiɗo hareji o wawi réglirede tan ko so tawi kaldigal waɗi kaldigal ngal kadi taw ko kaldigal jam donc o wi wonde ko woni sababu oɗo saha joni yimɓe communauté international kañumen koyen muɓi guite mumen muɓi kadi noppi mumen ko fate no occupation mo Israël waɗata toon to Palestine ɗum ɗon kadi ene wayno ko hunde rokkude Israël doole en wiide hankadi nattude respectude ko wiyete droit international e droit ji ko wawi wonde foof donc mo wela fo yana ɗum ɗon ko kanko Erdogan haali ɗum siftinde on tan ko kamɓe Turquie e kamɓe Turquie e kamɓe Israël e wayno ko relation ngaji mabɓe oɗo saha joni mbawi natti moƴƴude siftinde on kadi ko Turquie kañum hoɗum rendi frontiére muɗum Iran ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Turquie o wawi kadi noddude par téléphone samedi Roua Abdallah mo Jordanie e kanko kadi président mo Égypte Abdel Fattah Sisi président iranien Masoud Pezeshkian ɓeɗo fof o haalde mumen wi wonde ko Israël woni koye ƴewde peeje fof beele ne nanne région kadi artirde ɗum e jeygol artirde ɗum e fitinaji ɗum noon ne wayni ko solution bawɗo wonde tan o wi solution bawɗo wonde tan ko pour ko fate reglude ko fate wasdeɓe nanodirde ko fate probléme nucléaire solution wawi dañe tan ko par voie diplomatique hande toon to moneri an toon to Gaza e tugnade kadi e habaruji gumɗi toon to Al Jazeera ono kamɓe armée Israël ɓe mbawi warde e ñalawma dimanche oɗo tan kene wona 59 Palestine naji ɗum noon ko yimɓe wonnoɓe toon to Gaza ɓe mbi kadi kene woni ko 17 ɓeɗon yimɓe waraɓe kadi kañumen koyemen doganno ko pour ƴeewoyde ñamde ɗum noon ko ñammeji caraɗi taw ko organisation mo ganduɗa fedde nde ganduɗa kamɓe États-Unis e kamɓe Israël eɓe goni caggal mo pour yamirde ndeɗon fedde yo tous ñamde fedde wiyetede Gaza Humanitarian Foundation haysono ɓeɗon no jamiri ñamde waɗi ñamde to ƴeftere donc Israël ne continue fellude ɓeɗon yimɓe kadi ɓe ganduɗa hen laamu muɗum yamiri yo ngar ƴefte ñamde donc hen 17 ɓeɗo yimɓe 59 neɗɗo koye yimɓe ɓeɗo dogannoɓe ƴeewoya ko ñaami e wiide mabɓe kamɓe Nations Unies ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa Nations Unies e kamɓe kadi ministére toppiti ko fati cellal mo Gaza ɓe mbi ɗum ɗo ko ɗiɗo opération ngaji ene wayno ko innamade ko teyde no wara innamade donc toon to hôpital gonɗo toon mbiye Al Awda donc hôpital gonɗo toon e hakkude Gaza ɓe mbi wonde ko ene wayno ko yimɓe tati au moins so gaddama toon ene mbara e kadi ene wayno ko hakke 12 neɗɗo gañima toon sibabude kamɓe arme Israël felludeɓe toon to yimɓe toon to sara hôpital o taw ko ñamele ne gonno toon e kadi ene wayno ko e nokkuji Nazarim corridor ɗum ɗo fof ene wayno ko haysono ɓeɗon kadi ene wayno ko kamɓe arme Israël eɓe gandi ɓeɗon gari ko ƴewde ñamde habaruji men toon to Sénégal tugnade kadi journal biyetede Seneweb seppoji mbaɗi toon to ñalawma hade dimanche toon to Dande Maayo ɗum noon tugnade kadi e kaali ko hene ɗiɗon seppoji ko pour hollude mettere mabɓe walla hollude kamɓe wonɓe toon de Dande Maayo hol fayre ɓe jogui sibabude ma won lebbi jeeɗi joni programme uji mbaɗanoɗi kala ko ƴeftono ko haade mabɓe ɓeɗo laamade ko programme uji ɗi ko fate wallude guuri takkirɗe Dande Maayo ɗiɗon programme uji fof dartina donc ɗiɗon seppoji kadi ko hulde wonde guure kene wona 42 guure gonɗe toon to Dande Maayo kañum kadi woto dañde caɗele dañe ndunguji ɓennuɗi kadi ene wayno ko ɗiɗo seppoji kadi ɓe kolla wonde kadi ko won projet ji kewɗi mbaɗanoɗi ɗum noon ko guilay ko fate wadde béton ngaji e nokkuji won wadde laabi maadi ɗum laabi ɗum noon ɗotoji ndewata wadde kadi pomuji ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en wadde centre uji médicaux ji wadde kadi gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en gueɗe patuɗe e école aji lycée ji nannude courant ji ɗum ɗo fof e gueɗe ko fatuɗe e coftal balɗe ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa pewjanoɗe ko ɓooyi ko fate wallude ɓamtare e oɗon région ɓamtare nden ko fati ɓamtare ngal ɓamtade kadi gonal no woniri toon kono ɗum ɗo fof ene wayno dartinama e wiide e mabɓe noon kamɓe seppoɓe ko namdade laamu ngu holko woni dow muɗum oɗo saha joni holko woni ɗiɗo programme uji fof dartina e kadi ene wayno ko Dande Maayo so tawi ɗiɗo programme uji ɓamtaka ko hunde kadi ɓeydode joñje walla ɓittude région gonɗo toon surtout nokkuji ɗiɗo nokkuji gonɗi e Dande Maayo Sénégal hande toon Sénégal e tugnade hande kanko biyeteɗo Alioune Tine noon ene wayno ko avocat ko juriste e kadi ko kañum hoɗum woni pewjuɗo fedde wotere wiyete think tank Africa ko fedde kadi haalore no fewi ko fate haltude won caɗele surtout en lundade laamu lundade kuule en etc e nder ko entretien mo waddi
ɗum noon ko émission biyeteɗo le jury du dimanche ɗum noon wanno ko sur ay radio ñan o ɗum noon hande dimanche sappo joyi lewru juin o haali gueɗe kalteɗe ko fati candidature hono kanko ancien président Macky Sall pour ardade pour wonde secrétaire général des Nations Unies o wi donc ene wayno ko kanko hoore makko holli rentare makko o wi wonde haade yimɓe continde ne critique walla ne jetta ko fate ɗiɗon haaluji hono candidature makko kanko Macky Sall o wi wonde ko yimɓe ne ponno respectude holko woni statut ancien président ɗum noon kadi ene wayno ko haalaka ne wawno haalede ko noon o haala taw ko débat mo ganduɗa ɗoftiɗo kuule kaldigal débat kadi mo ganduɗa taw wona attaque personnel wona hen walla ko wiyete règlement de compte politique kanko Alioune Tine noon o wi wonde ko omo ɗo sa joni mo réservé par ce que o yiɗa haalde gueɗe keɗe ko fati candidature Macky Sall tawde Macky Sall kañum hoore mum haalani taw candidature mum est ce que o candidat walla candidat tawde o nanani Macky Sall ne haali ɗum ino wiya wonde ko candidat kanko hoore makko wawa prononçade pour haalde ko fati ɗum ɗon sibabude wasde dañde déclaration gummiɗe kanko ancien président o ɗum noon ene wayni ko réaction ngaji kaaleteɗe ɗiɗi foof ene wayni ko réaction ngaji ko wiyete rimuraji o haali noon ko ene wayni ko est ce que no en sellano hono ancien président mo Sénégal ardo organisation international o wi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko hunde wawde wonde o limti yeeru Abdou Diouf o haali ene wi wonde haysinde ko kanko ancien président Abdoulaye Wade o weldano oɗon saaha e Abdou Diouf wawi kanko hoore makko sipportude hono candidature Abdou Diouf yo ardo organisation international de la francophonie donc ɗiɗon position ngaji ene wayni ko hawnaki no ardini fof ne wawi sertude kono noon e wayno ko sotte avec le temps ɗum ɗo foof fati contexte diplomatique ne wawi réglo ɗum o haali kadi o wi wonde ko fati réaction ngaji ko wayno Aminata Touré en ko wayno e certain diplomate uji won Sénégal goni toon kanko Alioune Touré o rappeli o wi wonde ko président Macky Sall ko ancien président donc statut mum ne foti respectede o wi donc ko wawi wonde goto fof no jaɓɓiri action ngaji makko donc toujours yimɓe fon foti siftorde ko wonde ko statut makko ko kanko hoore makko ko président e kadi ne wayno ko débat ji ko haalata en e ancien président ene foti wonde hunde respectude ko wiyete teddungal jogui ardunde haala taw ko avec teddungal e kadi tawna jugement ji ne mbaɗe taw jugement ji ɗi henna hutorade kadi surtout yenno politique taw ko ɗiɗon débat ji ɗum ɗo fof ko kanko Alioune Tine haali ɗum habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Côte d'Ivoire tungnade ko yalti toon hono parti opposition ɓurɗo andede hono oɗo saha joni PDC ene wayno ko e nder ko yalti ɓe mbawi seppude hande oɗo ñalawma dimanche toon to Côte d'Ivoire kamɓe koɓe goytoto oɗo saha joni ko sibabude kanko biyeteɗo Tidiane Thiam yaltinedemo e liste électoral ɗum noon ɓe mbawi e nder kamɓe seppoɓe ɓe mbawi wollude no fewi opposition mabɓe saladeɓe commission électorale indépendante haysinde oɗo commission électorale indépendante kañum hoore mum wi wonde ko kañum hoore mum ala ko nawdi ɗum e guittugol kanko Tidiane Thiam ittudemo e liste électorale ɓe mbawi kadi wullude hen wonde ko hono kanko Alassane Ouattara ene wayno ko kanko ardi leydi ko kanko ilminta won candidat ji won kanko Sall so won candidat ji won ɗaminademo wonde so tawi ɗiɗon candidat ji goni candidat ji kanko hoore makko heɓata laamade haysinde noon kanko Alassane Ouattara gardiɗo leydi Côte d'Ivoire guila hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho ha hande kañum hoore mum déclarani est ce que ne jogori wonde candidat walla jogorani wonde candidat ko wawi wonde fof en ɗamina ko parti makko kanko Alassane Ouattara ko parti laamiɗo en ɗamina ko hakkude nogasi go e nogasi ɗiɗi lewru juin maɓe ƴeftu décision pour to congrès moɓe mbaɗata to pour wawde ƴeftude suɓade holgono candidat walla so tawi kanko wonata candidat hokkudemo lewfol pour wonde candidat élection ngaji jogori wadde mois d' octobre hitande ujunaji ɗiɗi nogasi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji mum joguino on hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma dimanche sappo e joyi lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi si haalaɓe ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓima en gartu habaruji moɗon ɗemgal Pulaar on jarama.